Est-ce que nde deftere est-ce que deftere Cheikh Saïd El-Hadj Malick nde deftere heewnde annora heewnde barke heewnde moƴƴere deftere nde ganduɗa mbiɗen ene waɗi fodde ujunere e capanɗe joyi e joyi bindol damal gadirgal ngal sa tonggui ɗum hokkanma hen ko bindi nogas e ɗiɗi dewgal hen ngal sappo e jeenayyi dewgal hen ngal sappo e ɗiɗi dewgal hen ngal nogas e goho capantati e jeeɗiɗi rewi hen temdere e sappo damal dewgal hen ngal ngal o haalata jibinede annabi sallallahu alayhi wa sallam o haala yummum e bamum no kawrirno o haala hen ɗo muynuno foof koye ngal damal ɗum waɗi temdere e sappo dewgal hen ngal waɗi bindi nogas e jeeɗiɗi dewgal hen ngal ne waɗi bindi sappo e jeegom dewgal hen ngal ne waɗi bindi capantati e jeeɗiɗi dewgal hen ngal ne waɗi bindi sappo e jeegom dewgal hen ngal ne waɗi bindi capanɗe tati dewgal hen ngal ne waɗi bindi temedere e sappo e jeegom bangal bindi capantati ngal ko ngal woni ngal ngarata hen woni damal sappo e goho ko ngal o haalata hen wonde nde annabi sallallahu alayhi wa sallam waɗatno ambar goho dewgal hen ngal mbiɗen bindi sappo e jeegom ngal woni ngal annabi temedere e sappo e jeegom annabi sallallahu alayhi wa sallam koye ngal damal woni nde o nodda dow asman o rokkako hay goto rokkaka koye maggal o feri o fayi madina e jaati gueɓe makko eno jaɓɓorono koye ngal damal ala kulli halin damuɗe ɗe foof foof kala hen gotal ko sirru machallah ha yettoyi ɗon mbiɗen ha yettoyi fodde ujunere e capanɗe joyyi e joyyi bindol ene wona e to banggue tonggode ɓe mbiyata ɗum ko Allahu hayyu qayyumu fattahu razzaku ene wona sirrul wakti machallah ɗum ɗo nde deftere nde kode ɓural tan kode moƴƴere mere machallah jiɗɗen haalde ko damal sappo e goho ngal annabi sallallahu alayhi wa sallam waɗatno ambar goho en kaalino kanko annabi sallallahu alayhi wa sallam caggal nde sahabaɓe makko perno payi to wiyete habacha fergo adigo e fergo ɗimmigo en kaalinoɓe ponno en kaali ndeɓe jeehi nde hol hefereɓe addi abbinoɓeɓe hon yidde artirdeɓe kono ndeɓe jeehi nde holko najashiyu jaabiɓe holkoɓe keeɓi toon hol koyeera gaɓɓe dañi toon kamɓe ɓeɗo hefereɓe e hol teddugal julɓeɓe dañño joni noon wonnoɓe habacha ɓe nantoon nodda diine o nana ɓeydo l'islam o nana ɓeydo annabi sallallahu alayhi wa sallam ne nodda ga kañum ne l'islam o nana ɓeydo l'islam o ne yaha to ne yaha ga kamɓe hefereɓe wona ɗum ɓe jiɗi ɗum waɗi Cheikh Saïd El-Hadj Malick wi damal battugal sappo e goho wahum o wi owi wahum kamɓe hefereɓe ɓe ijtama u ɓe ndendi li idfa'i saabu yidde ñifde nuril khaaligi annore tagɗo o woni saabu yidde ñifde dine l'islam ɗum tan woni haaju mabɓe kamɓe ɓeɗo hefereɓe ɓe donkaniɓe artirdeɓe joni woni e haaju mabɓe hankkanti eɓe kimmiri ƴewde holnoɓe mbaɗirta feere ha l'islam o kam darto ronka yaade ko nala sallah sallam mission mum o darto ɗum waɗi wahum kamɓe hefereɓe ɓe ijtama u ɓe ndendi li idfa'i saabu yidde ñifde nuril khaaligi annore tagɗo o lamma facha guile nde sakti khabarul islami khabarul islam fil umami e nokkuji ɗi saga l'islam hankkanti ne wone ɓeydade to ne ɓeydo to to ɓe goni to ne ɓeydo ga joni noon ɓe jiɗi ñifde l'islam o kamɓe ɓeɗo hefereɓe kono ɓe ganda yuriduna li yutfiu nura llahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurahu saabu oɗo diine ɓe mbawa ñifde ɗum diine o ko diine allah diinullahi oɗo diine ko allah subhanahu tabaraka wa taala kañum woni joguiɗo diine o kañum woni ballowo nela sallah alah sallam diine o mission makko o mo yiɗi yi temminde o kanko nela sallah sallam timmat yettoto ɗum waɗi Cheikh Saïd El-Hadj Malick wiyen jaau ɓe gari kamɓe hefereɓe ɓe ila ammihi ɓe gari e bammakko cewdiɗo biyeteɗo aba talib ɓe gari e makko jiiman laabi tati li yahdulahu beele omo sañjamo walla omo ɗaccamo beele ɓe mbaɗa feere ɓe keɓa nela sallah alah sallam ɓe mbaɗoya ɗum walla ɓe wodano ɓe mbaɗi ɗum diine o darto ɗum waɗi wi jaau ɓe gari ila ammihi fewde e bammakko cewdiɗo o bammakko abu talib ɓe gari e makko kamɓe hefereɓe ɓe jiiman laabi tati li yahdulahu beele abu talib ene sañjamo woni ɗaccamo e juuɗe maɓɓe ɗaccidaɓe e nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam Cheikh Saïd El-Hadj Malick wiyen ceerno mawɗo man yabri on mo ɗaɓɓi bayda anuqin woofonde dawyal aqilan taw ko kaqqilɗo yulami o ñinge eyyi o wi man yabri mo ɗaɓɓi bayda anuqin woofonde dawyal aqilan taw ko neɗɗo joom haqqille o wi yulami o ñinge saabu ɗum weɓani heɓde joni noon ɓe gadi ko arde aba talib lawol gadanol